rewde e pele mawɓe men golliɓe ko tiidi e nder tarikh yewtere mon Boowal Ganni ari hande yurnetade hay sinno koye meftande hunde e goto ɓe ɓurani andede no feewi. Ina gasa tawa yonto mbo yontida o jeeyako e hinde laamotone nde ko ɗum waɗi yimɓe jaggirimo gandal hinde makko cuɓulagu kono omo kalaten gandal mum diwti tan gandal cuɓula sabu o jeyno koye on ɗon yonto janoɗo ɓeyditoyade gandal mum to université gonnoɗo Pire Sagnokor. Omo kalaten hande ina gasa tawa ina jeeya e sababuji ha almami Abdoul Qadir Kane wawi taccude yaade rewo e hebde polgue dow Aliyul Kowri wiyama newo tawtorama nden wolde kono kadi gaga kanko woodi ɓesnoje jaltuje e makko tawa ɗen ɗonne kadi wonko goppani tarikh to banggue bindal kalaten ko Moussa Boukary Sarr e ɓiyum Penda Moussa Boukary jeeyaɓe Ngawle. Moussa Boukary Sarr ko gando to banggue maayo kono kadi gando to banggue dow kono noon gandal makko tigi rigui haggan koto banggue diine ganduɗo diini jannguɗo lasrari ganduɗo ko woni e birnide maayo kono kadi ganduɗo gandal raddo e waaji. Moussa Boukary Sarr haade mum sosoyde Ngawle adi wonde ko wuro wiitego Lollungo e Jammule hande gonɗon wuro wiite ko Tessem woni ko banggue rew maayo Sénégal. Wiyama ni ko ɓuuri hewde yettaɓe Sarr ko ɗon gummi nde puɗɗi sarade e nder nokkuji kewɗi ɓe hen jeehi ɓokki ɓe hen jeehi Ngawle ɓe hen jeehi nokkuji goɗɗi. Ina gasani kadi tawa on tumo walla ko adi nden to iwdi mabɓe koɓe jillodiral hakkude leƴƴi ɓuuri tengtude hakkude sereraɓe e haal pulare. Nde ummi Lollungo ko adinde omo susoye Ngawle Moussa Boukary Sarr hoɗi ɗo saare coofi ɗo bammakko noon wiite ko Boukary Yero Sarr kono kanko Moussa Boukary nene makko innerima ko Samba Fatimata nene makko wiite ko Fatimata Seydi ko kaw mum Alhaji Oumar Tall Cheikh Oumarul Foutiyo sabu Fatimata Seydi kam e Aissata Seydi jibinɗo Adama Aissi o nene mum Cheikh Oumar ko kañum men jiidi baba goto. Fatimata Seydi jibini Moussa Boukary Aissa Seydi jibini Adama Aissi. Alhaji Oumar ni wiyama wonde ari Ngawle naati toon halwa hade mum ummodade ɗon jihad te hayde ummanto jihad Moussa Boukary Sarr ko kañum waddimo e ɓiyum biyeteɗo Penda Moussa Boukary mo ganduɗa o yeehi jihad. Moussa Boukary Sarr fotata yiide aduna ko hedde hitande 1995 to coofi sabu ba makko ko ɗon wonno o adi janngude ko e ba makko Boukary Yero Sarr sabu kañum e hoore mum wonko joguino to banggue gandal diine caggal mum kanko Moussa Boukary Sarr o jokkoyi to wuro ina wiye Idaw Ali gonɗon woni koto rewo maayo Sénégal. Nde ummi toon ko nden o yeehi Pire Sagnokor o yaadi walla o tawodiri toon e yonto gonnoɗo toon ɓeyditorade gandal sabu won defte tawetenode ɗon taweteno ko hayno ɗum ni ina jeeya e sanɗaji kewɗi jeeyaɓe Fouta keewi jofunoyde jangde mumen koto Pire Sagnokor ko abbitade ɗen defte kono tawata eɓe tolnimo won e jangde. To Pire Sagnokor Moussa Boukary Sarr ko toon hawre Abdoul Qadir Kane
kanko Moussa Boukary noon nde o arti caggal mayde ba makko o felliti jooɗade ɗon e saare coofi omo jangguina alqur'ana kono kadi omo jangguina sharia ko caggal mum o sosoyi wuuro makko wuuro ngo wiyete ko Ngawle ngoɗo wuuro wiyetego Ngawle o fotata sosde ɗum hedde hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e joyyi 1765 hayso tawi ko cubballa to banggue jibinande e lasli kanko Moussa Boukary o ɓurno darorade ko raddo omo joguino gandal kewgal birnidi to banggue waño walla mbiyen to banggue raddo ko gando bindi walli wi Allah naam saabu deftere alquranil karim nde o winditima ɗum o winditiri jungo makko e kuɗol makko ɗum ha joni ina tawe ɗon ɗo Ngawle ɗo wonno koye juuɗe gote taniraɓe makko hono Moukhtar Sarr nden deftere o fotata winditade ɗum ko hedde hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi wiyama ko kayitaji naam o windiri ɗum kono ko somira ko ɓuuri ñiibi deftere nde somira ha joni deftere nde ina mofta to wuuro makko Ngawle ngo sosno e 1765 wiyama kadi kanko Moussa Boukary Sarr o woni imam juma ɗon e Ngawle kan juma ni ko kanko adi mahde ɗum hedde 1767 ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi saabu won wiyoɓe juma kana hecci El Hadj Omarul Foutiyou Tall duuɓi capanɗe tati Moussa Boukary Sarr ina jogino kadi tabalde wallitore to banggue rentinde yimɓe e haalde ko so ñawoje mum so won ko foti fewjede ɗum wonno ko ɗon ɗo Ngawle ɗo nden tabalde nde ɓe mbiyata tabalde nguudan hedditima e juuɗe e jungo lasli makko caggal nde o nattiɗo won ko kam wonno noddirgal rendo kono kadi kam wonno noddirgal batuji kanko Moussa Boukary Sarr ko kanko taccini kono Abdoul Qadir Kane tumude haɓoyto e Aliyul Kowri lamɗo Trarza ina gasa taw ɗum wonno koye hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom 1786 nden ɗon walde Moussa Boukary wiyama yaadi e makko ɗum ƴettuɗen ɗum koye lefol Moukhtar Sarr gote taniraɓe makko e nder deftere mum nde waɗi kadi e gurdam makko haali ɗum hen Moussa Boukary Sarr noon ina joguino sukaɓe won mbiɗo ko sukaɓe 10 hen jeeɗiɗo ko rewɓe tato heddiɓe ɓe ko worɓe woɗɓe mbi ala o joguino tan ko sukaɓe jeeɗiɗo ina jeeya e ɓen sukaɓe noon goto mo ganduɗa o ko debbo kono noon ko debbo mo jaasa worɓe on ɗon wiyete ko Penda Moussa Boukary Sarr woni Penda Sarr mo Ngawle ina jeeya e ko yalti e Moussa Boukary Sarr Penda Sarr walla mbiyen Penda Moussa Boukary jaadunoɗo jihade El Hadj Omarul Foutiyou Tall Penda Sarr hayso tawi ko debbo ko kam ronti bammum e gandal birnide ko ɓuuri ko hen hewde kanko Penda Sarr noon nene makko ko pullo boɗaɗo jeeya koɗo waɗaɓe penaka walla waɗaɓe pendaw penaka nene makko noon ma yi gila mo woni suku ko jiidani tan El Hadj Omarul Foutiyou wonde denɗi ko mo foti rokkude limsere omo jiidire El Hadj Omar kadi to banggue nene makko to ngati goto e mabɓe yalti ko e Mbouré Sogui goɗɗo o yalti e Hawa Sogui Penda Sarr ko koddo e galle bamum galle mo sukaɓe 10 no hen mbiri kono kadi woɗɓe mbi ko sukaɓe jeeɗiɗo Moussa Boukary Sarr dañɗo kanko Penda Moussa Boukary Sarr o fotata yiide aduna ko hedde hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e nayyi 1794 walla woɗɓe mbi 1797 wawi hen wonde foof ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi nde fawi duuɓi
wadde mbiyen o yiƴƴi koye El Hadji Omarul Foutiyou Tall. wiyama ni gila cukagu makko kono no sukaɓe rewɓe caggal bottaji jahata lawƴoyde kaake tello e maayo ina ɓufto woodi ko nanguimo ɗon no woni toon waktuji jiilal ngu juuti caggal ɗum Moussa Boukary wi yo woppi caggal e bawɗe Allah e gandal mum birnidi nde andi ko fotata nangudemo toon nde o yalti wiyama wonde wonko heeɓi toon to banggue gandal woɗɓe kadi mbi ko jiidani ɗum nde o yarata e duuɓi 14 o betti jinni ina sanco taw omo yoknoyo ba makko Moussa Boukary Bottari hakkude wuro mabɓe e Podor ɓe hen mbi hakkude Ngawle e Podor kono so tawi a yeehi Fanayi ɓen ɗon mbiyata koye kolaɗe Fanayi ɗe wonno saabu kanko Pendo Moussa Boukary o nehano koye mawni biteɗo Maymouna Moussa Boukary ko e kala ɗo wawno hen wonde o heeɓi e on leɓol e sukndu mum walla jubbol e sukndu mum caggal nde ɓe poɗodiri ɗum ko juuti jinne o woppidimo hen hewɓe mbi nde ɗo lebre walla ngol ɗo jubbol ina jeeya e sirruji Pendo Moussa Boukary Sarr. kanko Pendo Moussa Boukary noon wiyama wonde nene makko sankimo law ko ɗum saabi nehimo ko mawni ko biteɗo Maymouna Moussa Boukary Yero Sarr walla Dikku Moussa Boukary no woɗɓe mbirata on ɗon nehimo koto Fanayi saabu ko toon reseno ha ɗo ɓesgu jaltugo e Maymouna Moussa ina taweɗo Fanayi hande koɓe subalɓe yettaɓe Diop. Pendo Moussa Boukary holliri gandal e dokke Allah guila cukago mo ko toon e Fanayi ni wiyama wonde o ummidi e Cheikh Omarul Foutiyou e yamirore ba makko ngam yahde jihadi to Mali. To Mali ko kanko heedanno kono Cheikh Oumar kala ko faati e nguura e ndefuuji kono noon Mamadou Yuri Sall e film mbo waɗi hen e nder Badiorɗo wi o heedana tan ko faati e ndefuuji kono noon kala ko faati e nokkuji ɗe taccete tuma nde ɓe jahata nde ko kanko jogino on ɗon sirlu taccugol ɗin ɗon nokkuji e kala ko faati e maayo so calli mum so maaje mum so beeli mum ina gasa kadi taw kanko Pendo Moussa Boukary Sarr Cheikh Oumar wona Mali tan ɓe jaaji kono ina gasa taw o yeehi ha Niger Mamadou Yuri Sall ni ina namdito beele Pendo Moussa Boukary yahani ha Cap Vert ko wawi hen wonde foof nde ummitto Mali ko tawa o yiɗi hodde woɗɓe mbi ko tawa ba makko gaɗo woni ga faami ko El Hadji Oumar Tall rokkono gasi kono eɗen jogo sikkitare e gon miijo saabu nde El Hadji Oumar Tall ko rokkote gasi Moussa Boukary wawano wurde ha nden tawde kay o yi aduna ko hitande 1995 Fanayi to nehano to kanko Pendo Moussa Boukary Sarr o heɓino resede toon ete won wiiɓe o woppani kono ko ɓuri ko labde wiyama o woppi sukaɓe ɗiɗo tawde ɓen mbi ko o woppi biteɗo Aliou Penda e Maymouna Penda ina gasa taw Maymouna Penda o inniri ɗum ko mawni ko Maymouna nehanoɗo mo toon nde o ummiti Mali e jihad o e nodditano ba makko no ɓe hen mbiri ko Allah tan andi walla taw koye gandal makko birnidi wiyama wonde hay goto anda holno artiri ga e jeey makko kono nde o arti gayni o ɓuri wonoyde koto Saint-Louis Sénégal to Guet Ndar ni ko toon o mayi ko toon kadi yanare makko woni e nder guenale Guet Ndar wiyama wonde o wuuri hedde duuɓi temedere Pendo Moussa Boukary Sarr noon ko gando to gandal birnide ko gando no feewi to gandal birnide to gandal maaje sabu eɗen gandi e yonto ba makko en ɓuri tengtude yonto alma magal lelnanoma kuule to banggue taccugol maayo kanko e hoore makko nde Moussa Boukary ummi ɗon walla nde wonoy e nder nokkuji goɗɗi
laana tubakoɓe wirtata ko mo ɓenna taw wona e welede makko so ɗum ala o dartina kana laana ha ɓen gara tottamo hakke makko walla fodde taccugol mumen nde wawa woppidde ɗumen kanko Penda Sarr kala to rewno o woppi ɗon ɓarakke gurdam ha e nder nokkuji e nder Jolof ha e nder nokkuji e nder Casamance to ganduɗa to won mit gonɗo toon wiyowo ni ko toon o ummi o hoccoya ga e ngore maayo kono ɗum wona miijo laatigo e kala ko wawi hen wonde so jeeri gonɗa so waalo sa neɗɗo diƴƴi sa neɗɗo laddeji kala ɗo ƴiyal ɗeɗɗuma sa wi bisimillahi mbiya barke Penda Sarr mo Ngawle ha joni won kutortoɓe ɗum ƴiyal ngal ƴew hay sinno ko seeɗa ko ɗum ɗo kemnoɗen meftude hunde e gurdam Moussa Boukary Sarr e ɓiyum Penda Sarr mo Ngawle e nder yewtere mon Boowal Gandi.